Kanji ɗi wattanaa hakkil ko ɗi welsindiiɗi gay noddaandu ɓee ɗoo wonɓe noddude. Wa idha hushira nnaasu, si a yimɓe ɓen mooɓoyaa ka darngal, kaanuu lahum a'daa'an wa kaanuu bi ibaadatihim kaafiriin. Ɓe laatoyoo kanji ɗii ɗoo wonanooɗi noddeede, rewee, ɗi wona añuɗi ɓee ɗoo wonnooɓe rewde ɗi, ɗi laatoo kañum kadi ko ɗi yedduɗi ko ɓeya wonnoo rewde ɗi kon. Oo ɗoo aaya ko Suuratul Ahqaaf, aaya 5 haa aaya 6. Si en ndaarii no waarori non kalima on, waawi was ko lanndagol. Ko hombo ɓuri majjude? Naa non wa'iri? Kono wa'i ko tabintingol, ko bi ma'ana alaa majjirɗo, alaa fotuɗo majjude wa oo ɗoo neɗɗo. Ari e noone wa lanndagol fii humpingol haqqille ɗen, faamugol ko hombo wonaa wi'eede, ko honno ɗum ɗaa wonaa wi'eede. Man on kadi, ɗimmo on, o wi'i, "Man laa yastajiibu lahu." Si en ndaarii man, haray ɗum ko ɓe innata ko sifitorɗum huunde marnde haqqille. Bi maana, wano yimɓe ɓen e malaa'ikaaji e ko nanndi e mun no wi'ee man, ko ismu mawsuulu lil aaqil. Maa ko ismu mawsuulu li gayril aaqil. Yaani ko innde sifitorɗum ko mari haqqil man on, maa on ko ko maraa haqqille. Idan, kono ɗoo, karamokooɓe ɓen no wi'i wondema man arɗo on ɗoo, ko hollugol wondema ɓay ɓee ɗoo yimɓe sirkooɓe wonɓe noddude ɗii ɗoo sanamuuji, hiɓe waɗi wa si tawii sanamuuji ɗin no mari haqqille ko yimɓe ɓen mari, hiɗi mari faamugol ko ɓe wondi noddude kon, hiɗi mari wattangol yili, Alla naɓirani ɓe ɗon wa waɗugol wa si hiɗi mari awa kanji kadi. Man, wi'aali, maa laa yastajiibu lahu. Woɓɓe wi'i o man on ɗon ko ari, ko huuɓintingol kala ko tawata rewaa noddaama, foti ko yimɓe maa ko malaa'ika, tawti non leɗɗe lesaaɗe e kaaƴe lesaaɗe e ko nanndi e muuɗum. Ko ɗum waɗi si ari siihatu man, fii naadol ngol ton ko mari haqqille kon, kañum kadi si ɗum ɗon noddaama, tawale ɗum ɗon kadi waawataa waɗde goɗɗum. Si en ndaarii ko wi'i kon, "Laa yastajiibu lahu", waawataa nootaade on ɗon neɗɗo, ila yawmil qiyaama, bi ma'ana ila on o yehi lil gaaya, bi ma'ana ko waawataa nootaade hannde, waawataa nootaade haa ñannde darngal ngal darii. Si ɓe jogii hannde, ɓe noddii ɗii ɗoo, ɓe torike ɗii ɗoo, ɓe ɗaɓɓirii ɗii ɗoo gila hannde haa ñannde darngal, ɗi waawataa ɓe hay nootaade. Ko ɓe woni noddude ɗi ko hinaa fii ɗi waɗa ko ɓe faalaa kon. Ɓurin kanji ɗi maraa haqqille ko ɗi wattirana haqqille ko ɓee ɗoo woni noddude kon. Wa hum an du'aa'ihim lagaafiluun. Kanji ɗi wattanaa haqqille, parce que ɗi maraa haqqille ko ɗi faamira sakko ɗi wattana haqqille. Ko ɗum waɗi non Alla e o ɓangini wondema hay ñannde darngal awa, ɗii tawoyay si wonode, wa hum bi ibaadatihim kaafiriina. Ko ɓe wonnoo ɗi kon ɗi yedday ɗum few. Ka sargol konguɗi ɗin, o wi'i, "Man adallu", alaa fotuɗo majjude, bi maana laa ahadan ashaddu dalaalan, alaa hay e gooto sattuɗo majjere, mo majjere mum sattiri tiiɗiri, min duunillah, ay gayrillah, ko wanaa Alla, on nodduɗo ko wanaa Alla. Laa yastajiibu lahu, ko honɗum woni maanaa mum? Ko laa yaqdiru alaa ijaabatihi bi i'taa'ihi maa talaba minhu. Ɗum woni ɗum waawataa, ay laa yaqdiru, waawataa, alaa ijaabatihi, e nootagol mo, nootora mo honɗum? Bi i'taa'ihi, jonnugol mo, maa talaba minhu, ko o ɗaɓɓiri ɗum ɗon kon. Mo ari tawi huunde dariinde, jimɓannde, wi ngi memminotaako, wowlataa, haalataa, tawi ngin ɗon inni yo ngin waɗan mo goɗɗum, ngin waaway mo nootaade. Ma ari tawi neɗɗo mayɗo no waali e qaburu, inni oo ɗoo yo waɗanan goɗɗum. O waawaali haɗude hoore makko maygol ngol, o waawaali haɗude hoore makko waalagol ka ley leɗɗe, ka ley pire ɗon, haa ko e huɗo dewte. O waawaali haɗude hoore makko gilɗi ɗin naatu e makko, ñaama mo haa o lanna. On ɗon waaway haɗude waɗande goɗɗo goɗɗum, ma waɗana goɗɗo goɗɗum. O waawata. Wa hum, ay al-mad'uun, ɗum woni noddaaɓe ɗin sanamuuji ɗin, an du'aa'ihim. Ay ko woni ɗum, ay du'aa'a man da'aahum, noddaandu ɓen nodduɓe ɓe, minal mushrikiina, immorde e sirkooɓe ɓen, ma noddaandu ɓen nodduɓe ɗi, immorde e sirkooɓe ɓen ko ɓe noddi kon. Ghafiluun, ko woni ɗum, ay laa yash'uruuna bi du'aa'i man da'aahum. Ko ɓe wi'ugol ko ɗi welsiniri, ko ɗi waawataa so'ude, ɗi to'ataa toon, ɗi anndataa wondema on nodduɗo ɗi, wondema himo noddude ɗi. Li annahum imma amwaatun aw jamaad. Sabu ko gootel e piiji ɗiɗi ko wonaa noddeede kon. Ko imma ko mayɗe wonaa noddeede, yo ɓe faamo ɓe waɗa goɗɗum, maa ɗum ko jimpanɗe. Ko wiyetee jimpanɗe ko ko tawata memminantaako hoore mum si memminaaka. Wilitataa, ɓeydotaako. Hay henndu ari kañum dirtataa. Hayre ko nde neeɓi waalaa ɗo, henndu wifataa nde haa nde wa'a hay wa leggal. Leggal bete si henndu no wifi sallu ɗum, a yi'ay ndu waɗa ni, ndu waɗa ni, parce que ɗum ɗon no woodi ko heccini, no woodi ko woni foofude e nder maggal. Leggal ngal, ngal foofay wano neɗɗanke on foofirta non. Ko ɗum waɗi kangal henndu ngari no waawi yarde, kono nde kaaƴi kan ngi dari. Maa ɗum leggi yooruɗi ngi lesaangi ngi, maa ɗum kaŋŋe moƴƴinaa ɗum, maa kaalis moƴƴinaa ɗum, maa poore moƴƴinaa ɗum, ɗum waawataa memminaade ka woni. Jooni non, nde tawde ɗum ɗon ko tawi ko fenndi, ko jimpanne, aw malaa'ikatu, maa si ko malaa'ikaaɓe, ɓe tawata ɓe waawataa waɗde huunde si naa ko ɓe yamiraa kon. Mashkuruuna bimaa khuliquu lahu, ɓen malaa'ikaaɓe toon kañum wattanaa hakkil e ko oɗo neɗɗo woni ɗum rewde. Parce que ko honɗum ɓe tagiraa? Ko rewgol Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha hushira an-nasu, ko woni maana ɗum ɗon, jumi'u li yawmil qiyama. Ko si yimɓe ɓen mooɓoyaama fii daragol ka darngal, ñande darngal ngal, kanu on ko wi'i, ay al alihata allati yad'unaha min dunillah, ɗin woni ɗin reweteeɗi maɓɓe ɗi ɓe wonnoo e noddude ko ɓe acca Allah, lahum a'da, ko honɗum woni ɗum, ay yatabarra'una mimman da'ahum wa yu'adunahum. Ɗum woni ɗi danndoto e ɓen wonnooɓe noddude ɗi, wi'a ɗi faama maa ɗi waɗan ɓe goɗɗum, e hoore ɗum kadi ɗi konnoo ɓe. Ɗi aña ɓe, ɗi wona contre maɓɓe. Kafirin, ay jahidina li ibadati man abadahum, hara kanji ko ɗi yedduɗi ɓen wonnooɓe rewde ɗi ko ɓe wondi rewde ko. Al ma'na al ijmaliyu lil ayatayn, firo moftugo ngon wonande ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi, anna Allaha ta'ala, wonde Allah towɗo on, hakama, o ñaawi, bi annahu, ko woni, la adalla mimman da'a ghayra Allah, alaa ko majjiri wa on rewɗo ko wanaa Allah, on nodduɗo ko wanaa Allah, minal makhluqina, immorde e tagaaɗi ɗin, mimman la yaqdiru, immorde e kon ko waawata, maa on mo waawata, ala ijabati da'watihi fi dunya, e nootagol noddaandu oo ɗoo nodduɗo ɗum ka aduna ɗoo, wala yash'uru bi du'aa'ihi, bi du'aa'i man da'aahu, tawatoode ɗum waawataa sowde, so'ataa noddaandu ko oo ɗoo wonɗo noddude ɗum noddi kon. Wa idha qamatil qiyamatu, si wonii haa hewtoyaama ñalnde darngal, darngal ngal darike, wa jumi'a annaasu, yimɓe ɓen mooɓe, aada man da'aahu, ko ko wonanoo noddeede ɗoo kañum konnoo aña, ko on wonnooɗo noddude ɗum, wa tabarra'a minhu, dannditoo e muuɗum, wi'a min dey hinaa min wonnoo rewde. Fa laysa haadha al-mushriku, oo ɗoo sirkuɗo laataaki, oo kafiduɗo Allah e goɗɗum, oo ɗoo laataaki illa fi nakbin aw fi nakdin fi daarayni, si wanaa e sonjaa e tampere tun e nder aduna, e aduna on e laakira on. Ko yangi e tampere e hoore ɗum kañum kadi e heɓugol lette e nambara. Ko ɗum ɗon woodani mo, ka aduna ɗoo o yangoo o tampa, ka laakira to o heɓa lette ɗen e kañum e sonjaa. La yahsulu ala ijabatin, o heɓataa nooteede fi duniya ka aduna, wa tajhadu ibadatuhu, ko wonnoo noddude kon kadi yedda ko wonnoo ɗum noddude kon, ko wonnoo rewde ɗum kon fil akhirati ka laakhira. Ahwaju ma yakunu ilayha, ka tawata non ko ɗon ɓurnoo handude ka o nootetee ɗon. Jooni si goɗɗo rewii iwtirii ɓaawo goɗɗum, haa hewtii ka ɓuri maapinde ɗon, ko ɗon o ɓuri hatonjinde ɗon e ko yewtiri ɓaawo mum yo faabo mo ka. Alaa ko hatonjini faabuyee wonde goɗɗo ko o rewi kon yo faabo mo ñande darngal. Jooni non si yehii haa ñande darngal, ɗum ɗon tigi añii mo, haray ko sonjaa ko kadi ɓeydi e hoore sonjaa ko o wonnoo. Munasabatul ayatayni lil baab, yuɓɓondirgol ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi e ngal dambugal e faaminongol ko wanaa Allah, anna fihima al hikma, hukma, wonde no e nder ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi ñaawoore ala man da'a ghayra Allahi, e wonde e on no ñaawaa e hoore on nodduɗo ko wanaa Allah, bi annahu, wonde kanko adallu dallina, ko kanko ɓuri majjuɓe ɓen fof majjuɓe. Wa anna du'aa, wonde kam no noddugol ngol, toragol ngol ɗaɓɓira, ibadatun ko dewal. Faman sarafahu li ghayrillahi, kala ferlitanɗo ɗum ɗon ko wanaa Allah, fa huwa mushrikun, on ɗon ko kafirɗo Allah e goɗɗum, ko shirkanɗo Allah. Ma yustafadu min al ayatayn, ko nafitorte kon e ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi ko tawhiid. Awwalan, aranun ɗum, anna du'aa ibada. No nafitoree ɗo wonde ko wiyetee noddugol goɗɗo toragol, ɗum ko dewal. Faman da'a ghayra Allah, kala nodduɗo ko wanaa Allah, o ɗaɓɓiri ɗum maa o faaminori ɗum ɗon, faqad ashraka shirkal akbara, haray on ɗon o shirkii shirku mawɗo on, o kafidii Allah kafidande ɓurnde mawnude, nde tawata ine jonna mo junuubu ɓurɗo mawnude. Thaniyan, bayanu shaqawati man yad'u ghayra Allah. Ɓanngingol kañum kadi malkiseede ɓen wonɓe noddude goɗɗum ko wanaa Allah fi dunya wal akhira. Ɓe heɓi malkiso ka aduna e ka laakhira. Ko honɗum wiyetee malkiso? Hakkunde shaqawa e sa'ada ko piiji ɗiɗi liddondiri. Shaqawa ko kala ko wondi e sonja. Taa wonkin kin ɓuttina, ɓernde nden ɓuttina, ɓanndu ndun fowtaaki, ko ɗum wiyetee malkiso. Yaani ko yangi e tampere e sonja. Sa'ada, ko honɗum woni ɗum? Wi'ee ko maloore. Ko wiyetee malo, ko ɓuttu ɓernde, ɓuttu wonki, ɓuttu ɓanndu e fowtere e nguure. Ko ɗum woni sa'ada. Si goɗɗo heɓii malkiso, haray kanko e fowtere, naa ka ɓernde, wanaa ka ɓanndu, wanaa ka haqqille, hay huunde mum fowtaako. Yo Allah dandu en malkiseede. Sabu na, si goɗɗo naati yiite, ko wiyetee ko malkisaaɓe ɓen, kamɓe woni ka yiite, ko ɓe malkisiraaɓe, haray ɓanndu ndun no ɓuttini ka nder yiite. Haray ɓernde nden no ɓuttini ton. Haray wonkin kin no ɓuttini. Nguure no woodi ton. Ko ɗum waɗi ɓe malkisaama, bi maanaa ko sonjaa. Yo Allah dandu en. Thalisan, kadi on anna shirka, no kafidugol Allah e goɗɗum, huwa a'zamu dalali, ko ɗum ɓuri mawnude e majjere. Rabi'an, nayon, ithbatul ba'thi wal hashri lil jaza. Aaya on ɗoo kan no hollini en, no holli en honɗum tabintingol wondema ummutal no woodi, hasboore no woodi, yimɓe ɓen mooɓoyte, ɓe waɗi hasbee gooto kala yo ɓe naasu kaanu lahum a'daa. Ko honto ɓe mooɓoyte? Ko ka darnga. Khamisan, joyo on, annal awthana, en faami, en faama ka aaya ɗoo wondema sanamuuji ɗin, la tasma'u man da'aha, ɗi nanataa on wonɗo ɗi noddude ko o noddata ɗi kon. Hay o noddiri ɗi honɗum, ɗi nanataa. Wala tastajibu lahu, ɗi noototaako mo. Aksu ma yatasawwaru al-mushrikuna fiha. Ko liddi ko woni contraire e ko yimɓe sirkooɓe woni sikkude kon. Ko ɗum waɗi si mbiɗen ka manto, Allah addirani sirkooɓe ɓurtugol fermugol haqqille maɓɓe ɗen, yo ɓe sikku ko goɗɗum ko mari haqqille. Parce que man on ko mawsuulun lil aqil, man la yastajibu lahu. Kamɓe ɓe sikki wondema ɓe waɗi ka haqqille maɓɓe ko wiyetee tasawwur, ko ɗum woni heɓugol ngolinagol ka haqqille mum, yaani yi'a ɗum ɗon ka nder haqqille. Kamɓe ɓe yi'ino wondema ɗii ɗoo no waawi faamude, maa hiɗi waawi nande ko ɗum woni wonde kon, taa ɗi waawataa. Salisan, jeego, anna ibadata Allahi wahda, tawde kan no rewgol Allah kanko tun, fiha khayru dunya wal akhirah, ko e ngal ɗon dewal woni moƴƴere aduna nden e moƴƴere laakhira nden, yo Allah okku en. Ko rewgol Allah kanko tun, ko ɗum ɗon woni fowtere aduna e fowtere laakhira. Allah waɗani ɗum misal ko heewi e Alqur'aana ka. Si woni neɗɗo gorko, wonanɗo yimɓe buy, ɓe mo kala no inna yaarɗa ƴawɗa, e gorko tawɗo ko gooto petto woni mo diriisude, ɓen ɗiɗo naa gootum soni, wa rajulan salaman li rajulin. Hal yastawiyaani masala? Ɓee ɗoo waawataa fotude. Wa qawluhu ta'ala, aray kadi e aaya ɗimmo goo, e konngol Allah towɗo, amman yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard, a ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Allah towɗo on inni, e ko on noototooɗo, maa ɗum ko hombo woni noototooɗo? Man on ɗoo ari wa lanndagol jooni, tabintina ko hombo woni noototooɗo? On lorritorayɗo du'a, Si tawii wonii o noddii mo, hara non no gasa, awa goɗɗo inna min miɗo waawi nootaade o ɗoo so o noddii lan, kono hino goɗɗum ko waawataa yeeso ɗon. Wa yakshifu su'a, o itta bone mo oya noddi mo, faabinii mo e mum on. On no woodi. Hay dokteere ko dokteere, mo waawi pikude, mo waawi ñawnde, kono si tawii nawnaare mbaro nanngii mo, ko o ñeeɗi, ko o neeɓi o, ko woɓɓe goo arta pika mo, kono hay ɓe piki mo waawataa nafude ka. Parce que ko Alla woni waawɗo ittude lorra on, ko kanko woni. Ko lekkeele ɗe wonaa ƴetteede, ko sababu wonaa waɗireede. Idan, si on woni on ɗon, Alla lannditii wa lanndagol kernangol. O wi'i, ko hombo kadi watta honɗum? Wa yaj'alukum, o waɗa on khulafa'a al-ardi, lontiiɓe ka leydi. Ɓee ɗoo si feƴƴi, ɓee ɗoo ara. Wa lawla daf'ullahi nnasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Ko bee woɓɓe ara duña woɓɓe. Si tawii no gila fuɗɗaa jageede heɓi ɗoo fow tawtindiri ka aduna ɗon, mi anndaa si tawii no haray no aduna on no heƴaa fewndo ɗoo. Min fewndo no wi'eede no ɗuuɗi, itti sikki tawi no hay gooto maayaali kan. Ɗum ɗon ko noone duñugol ɗum. Wa lawla daf'ullahi nnasa ba'dahum bi ba'din kadi, no woni ma'ana, si tawii no woɓɓe alaa wonde sabu sakkanagol woɓɓe piiji go'o, haray no kañum kadi boneeji ɗin ɗi hewtayno ɓe tawata waawataa ɗi sakkanaade hoore mum. Si tawii no kadi hinaa Alla duñirde woɓɓe woɓɓe go'o, si Nelaaɗo no wuurnoo fii sahaabaaɓe lorrataano, ke sahaaba kaari ko ganndo, Abdullahi ibn Abbas en ko hono firde Qur'aana ko Nelaaɗo feƴƴini. Si Nelaaɗo no ɗon ɗum fii on woltanooki kan. Abdullahi ibn, si sahaabaaɓe ɓen no ɗon fii taabi'iina wolataake. Si tawii taabi'iina en no ɗon ɗum fii imaamuɓe ɓen nayo woltanooki, Maalik en ɓay ko ɓen janni ɓe. Yaani ko ɓee woɓɓe pottoo, woɓɓe kadi ara ɗon. Ko non Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri aduna on, yaani ɗum ɗo fof naati e maana aaya on. Allah wi'i o waɗi on lontotooɓe, lontondirayɓe ka leydi. A ilahum ma'a Allahi, o lannditi non, o inni enen e reweteeɗo no woodi goɗɗo goo kadi kono wondi e Allah. Kamɓe ɗiɗo ɓe rewidee, tawɗo no waawi waɗde ɗii ɗi Allah waawi waɗde ɗoo fof. O wayi alaa. Qalilan ma tadhakkaruna, kono no fanɗi ko onon ɓe wonɓe rewde goɗɗum, bakkidira e Allah, no fanɗi ko ɓe woni miijitaade ɓe waajitoo. So tawii noon ɓe miijitaade, ɓe waajitaade, haray no ɓe ɗaɓɓataano goɗɗum ko ɓe rewa, parce que hiɓe anndi kamɓe tigi, ko waawi waɗde ko, ko waɗi ɗoo ko Allah. On Allah no toon, wonaa ɗi Allaaji ɗi woni rewde ɗoo. O wi'i, amman huwa, ay amman on, firo on ɗon ɗuma, on ɗon kalima, ko amman huwa, ay man huwa, ko hombo woni on? Al-mudtarru al-makrubu alladhi massahu ad-durr, ko on neɗɗo e wonɗo e goƴo, wonɗo e ɓitteende e sonja, o tawata bone meemii ɗum. Khulafa'ul ard, al-idafatu bi ma'na fi. Allah subhanahu wa ta'ala no anndi no wi khulafa al-ard, o waɗi on lontooɓe ka leydi, o waɗi arde on mudafun e mudafun ilayhi hakkunde khulafa on e ardu on. Ko on ɗum waɗi ɗum ko li idafati bi ma'na fil ardi, o waɗi on lontotooɓe ka nder, ka hoore leydi ɗon. Yakhlufu kullu qarnin al qarna alladhi qablahu fil ard. O wi'i giral kala no lontoo ngala giral adii ngal ɗum ka leydi. Si ngal giral ɗoo feƴƴii, ko ngal giral ɗoo woni arde. Si oo siècle ɗoo feƴƴii, ko oo siècle hikkitiiɗo ɗon woni, ɓen wuuruɓe on ɗon woni arde. A ilahum ma'a Allah, Allah lannditi. Ayi, hino woodi ko rewetee Allah, ay siwaahu, ko wanaa Allah, no woodi tun ko rewetee wondude e Allah, hara naa Allah. Yaf'alu haazihil ashyaa, hara no waawi waɗde ɗii ɗoo piiji. Waɗanay ɗon ɗii ɗoo, wa yan'imu alaykum haazihi ni'ama, o neemina e mooɗon ɗii ɗoo neemaaji. Qaliilan maa tadakkaruun, on ɗum woni ko Allah fanɗini, o wi'i tadakkaruuna, ay tadakkaruuna tadakkuran qaliilan, hiɗon waajitoo waajitogol fanɗungol, hinaa waajitagol moƴƴa, fii azamatillahi, e fii baŋŋe mawnugol Allah, wa ni'amihi, kañum e neemaaji makko ɗin, alaykum, e dow mooɗon. Falizaalika ashraktum bihi, ko sabu tawde hiɗon fanɗini miijitagol fii Allah e manngural makko ngal e neemaaji ɗi o waɗani on ɗin, ko ɗum waɗi si tawii wonii hiɗon kafidude mo e goɗɗum, e hiɗon kafidude e makko, ghayrahu, tanaa makko, fil ibaadati, ka dewal makko. Al ma'na al ijmaaliyu lil aaya, firo moftungo ngon ka aaya ɗoo, yahtajju ta'aala, Allah toowɗo on hino wujjinora, alal mushrikiina, e dow sirkooɓe, fi ittihaadihim shufa'aa, e jogitagol maɓɓe tefooɓe min duunihi ko wanaa Allah, bimaa qad alimuuhu, wondude kon ko tawi ɓe anndii ɗum, wa aqarru bihi, ɓe tabintinii ɗum, ɓe ñinnii ɗum, min ijaabatillahi lahum, immorde e jaabagol Allah wonande ɓe, innama yad'uunahu, saaga ɓe noddata Allah, Fi haali shiddati, alhaali satteende nde ɓe woni e mum, ɓe anndi ɓe si tabbii tun ɓe nodda Allah, ɓe accita ɗiɗa. Wa kashfi suu'i, e ittugol makko bone on, annaazili bihim, on jippiiɗo e maɓɓe. Wa ja'alihim khulafaa fil ard, e waɗugol ɓe lontiiɓe, lonnotooɓe ka leydi, ba'da amwaatihim, ɓaawo mayɓe maɓɓe ɓen mayde, kamɓe kadi ɓe ara ɓe lontoo. Si kamɓe kadi ɓe maayi, woɓɓe goo kadi ara lontoo ɗon. Fa iza kanat alihatuhum la taf'alu shay'an, si tawii woni laatike ɗii ɗoo reweteeɗi maɓɓe ɗi ɓe aaƴi, ɓe inni ko reweteeɗi maɓɓe, bakkilirteeɗi e Allah, maa kanji tun rewetee fii ɗi yottin ka Allah, la taf'alu shay'an min hadhihi al-umur, ɗi waawataa waɗde hay huunde e ɗii ɗoo piiji, fa kayfa ya'budunaha, ko honno ɓe rewirta ɗii ɗoo ma Allah, e ɓe hiɓɓinda ɗi e Allah waawɗo waɗde ɗii ɗoo piiji fof? Walakinnahum la yatadhakkaruna ni'ama Allahi alayhim. Ko woni tun ɓee ɗoo yimɓe wonɓe waɗde ɗum, ɓe alaa miijitaade, ɓe alaa taskitaade, ɓe alaa